ci on sa'a yimɓe keɗo ina famɗi joni neɗɗo gonɗo e nder wuro mananta hunde Pular. o wi ina famɗi joni neɗɗo gonɗo e nder ngoɗo wuro mananta Pular. hay so tawi howindaki ɗum la budda nana. o wi hay so tawi howindaki ɗum la budda nana. jiɗɗo ne ina nana ko nanatano boom. ina nana ko nanatano boom. giɗgol mum ngol walla ɗum e nande. giɗgol mum ngol walla ɗum e nande. nde wonno tan ko woni haaju men. o wi nde wonno tan ko woni haaju men. ko oɗo haqqille mo joguiɗen eɗen kalda e koye men. oɗo haqqille mo joguiɗen eɗen kalda e koye men. ko ruuhu. ko ruuhu. e kono nde wonno ruuhu o feeñi. o wi kono nde wonno ruuhu o feeñi. e nder fittandu. e nder fittandu. wonti tan ko ɗum fittandu. wonti tan ko ndun fittandu. endi jogii noon martaba. endi jogii noon martaba. ina wiye miijo. ina wiye miijo. to ɗum woni ko ndu tortoto Allah. o wi ko ɗum woni ko fittanu ndu tortoto Allah. ko ɗum woni kadi ko ndu yarata to aduna. ko ɗum woni kadi ko ndu yarata to aduna. o wiyete ɗon miijo ko. o wiyete ɗon miijo ko. ko ɗum woni ko ndu moƴƴinirta ko ɗum woni ko ndu bonnirta. ko ɗum woni ko ndu moƴƴinirta ko ɗum woni ko ndu bonnirta. ko ɗum noon. ko ɗum noon. ewa alullahi en jiɗata yahande. o wi ko ɗum noon woni ko alullahi en jiɗata yahande. ɓe itta e muɗum. ɓe itta e muɗum. teskade ko bonnanta ɗum ko. teskade ko bonnanta ɗum ko. ɓe mbatta e muɗum. ɓe mbatta e muɗum. teskade ko moƴƴinta ɗum ko. teskade ko moƴƴinta ɗum ko. ɗum waɗi noon. ɗum waɗi noon. ko moƴƴinta ɗum ko noon ko sifaji ɗiɗi. o wi ko moƴƴinta ɗum ko noon ko sifaji ɗiɗi. ina goni e nder diine he. ina goni e nder diine he. hen sifa goto. hen sifa goto. ko jamiroje ɗe Allah waɗi yo ndewire Allah. ko jamiroje ɗe Allah waɗi yo ndewire Allah. ɗum woni julɗeje e wirduji e naafilaji. o wi ko ɗum woni julɗele e wirduji e naafilaji. e dewe Allah kala. e dewe Allah kala. ɗum koko ruttorte faade e Allah. ɗum koko ruttorte faade e Allah. eko anditirte e Allah. eko anditirte e Allah. ko hen leñol. ko hen leñol. ko ɗum noon defte ɗe bindi yimɓe ne janga. o wi ko ɗum noon woni ko defte ɗe bindi yimɓe ina janga. hen leñol gotol noon. o wi leñol gotol gongol ngol noon. ko nelaɗo Allah sallallahu. ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. jaati makko o. jaati makko o. ko kañum tan. ko kañum tan. woni hakkude ɗo e Allah. woni hakkude ɗo e Allah. Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala. nde o yiɗi rewede e yettede. nde o yiɗi rewede e yettede. ko yinno rewirede ko fof. ko yinno rewirede ko fof. e ko yinno yettirede ko fof. e ko yinno yettirede ko fof. to muuyo makko. to muuyo makko. kanjum fof. kanjum fof. o rendini ɗum. o rendini ɗum. o waɗi ɗum jaati nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. o waɗi ɗum jaati nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. ala miijo moƴƴo. ala miijo moƴƴo. ala konngol moƴƴol. ala konngol moƴƴol. ala golle moƴƴe. ala golle moƴƴe. to tago Allah fof. to tago Allah fof. so wona taw ina woni e nder jaati nelaɗo Allah sallallahu. so wona taw ɗum fof ina woni e nder jaati nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. hono jaatiji tagoje ɗe. hono jaatiji tagoje ɗe. kañum en fof ko e nder jaati makko ngoni. kañum en fof ko e nder jaati makko ngoni. Allah muyani tagde hay hunde. Allah muyani tagde hay hunde. so wona ko jaati makko on tan. so wona ko jaati makko on tan. o tagi. o tagi. e nder mum noon. e nder mum noon. o waɗi hen sifaji muuyoji makko. o waɗi hen sifaji muuyoji makko. ɗin sifaji noon goni ɗen tagoje. o wi ɗin sifaji noon goni ɗen tagoje. so nafsul lamri to. to nafsul lamri to. ko kanko goto. ko kanko tan goto kanko nelaɗo Allah. neɗɗo fof noon. neɗɗo fof noon. ina jogii toon ko ɗo Allah teski ɗum e nder makko. ina jogii toon ɗo Allah teski ɗum e nder makko kanko nelaɗo Allah. so Allah teskimo ɗo. to Allah teskimo ɗo. miijoji makko. miijoji makko. e jikruji makko. e jikruji makko. e wirduji makko. e wirduji makko. no jogori wattinde. ɗo jogori wattinde. no jogori wonde. eno jogori wonde. o fof. ina tawa ɗon. ina tawa ɗon ɗo Allah teskimo e nelaɗo Allah ɗo. kabaru makko fof. kabaru makko fof. no jogori waade eno jogori wonde. no jogori waade eno jogori wonde fof. ɗon. ɗon. on teskuya woni kanko. on teskuya woni kanko. kono noon ko jaati nelaɗo Allah. kono noon ko jaati nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. yo noon yimɓeɓe fof ko noon mbayto nder makko. o wi nde wonno noon yimɓeɓe fof ko noon mbayto nder makko. ɗum toon ko kanko. ɗum toon ko kanko.
o nokku e o nokku kanko hoore makko kanko hoore makko o woodani o woodani sabu ko Allah sabu ko Allah toon sabu ko gandal Allah tan o wi sabu ko gandal Allah tan wonde ne jogori tagge mo wonde ina jogori tagde mo ngal gandal e ngol koddirgol e ngol koddirgol ko ɗum woni goodal makko toon o wi ko ɗum woni goodal makko toon ɗum noon wona goodal makko ko goodal Allah ɗum noon wona goodal makko ko goodal Allah sabu wonde aɗa jogori soppude ɗo ngesa o wi sabu wonde aɗa jogori soppude ɗo ngesa aɗa rema ba a hoddiriba kamba ngesa ba e ɓernde ma nobo fotata nobo wayata eko ndemata eko coñata e miijo ma sabu wonde ɗum inani e miijo ma ha gasi o wi sabu wonde ngesa ba inani dari e nder miijo ma he ha ba gasi ba wiyatake ngesa ma taw o wi ba wiyatake taw ngesa ma sabu ba yiyaka taw ba woodani ba woni ɗo ɗon ko an wona kamba ma coppoyaba kay ko ma coppoyaba kay nde puɗɗa wonde kamba taw ko hono noon ewa nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam to gandal Allah woto fof ina woni toon e nder makko e gandal Allah ina woni toon e nder makko e gandal Allah nde wonno ko ni woni lasmiki o ittimo toon o waɗimo e mbaadi ndi o andi hay goto anda tawi ha joni ko tagoto makko kanko Allah wona tagoto goɗɗo sabu goɗɗo anda hay ko hoore makko taw kanko nelaaɗo Allah o howindaki raw ɗum o waɗi ɗum hayal ko mbaadi omo andi ɗum o ɓeydani ɗum sifa o jiida eno wooruno kono ha joni ko kanko tan ha o itti ɗum ɗon o waɗi ɗum e sifa goɗɗo on sifa noon ina feññini dendagal sifaji makko kanko Allah e dendagal inɗe makko on ɗon sifa ina e muɗum on noon ɗon o fuɗɗi andidde ko dewowo tawi hay goto anda ha joni noon koto Allah taw wona omo rewa Allah ha on saha to caggal toon ko wone makko ko nde tagoya nde wonno ko ni wayi ko tagoya ko caggal toon noon ɗum addana jamiroje deftere adda yo yimɓe ndew Allah goto fof no yaltirno toon ni woniri noon ga totta ɗi zikruji e ɗeɗo dewe o wiya ko Allah rewete kanko kam ko maccuɗo ko e meɗen o jeeya omo rewira Allah no ndewirten Allah ni on saha yimɓe ɓe ƴetti dewirɗe ɗe hucci e Allah ina barkinoromo kono ndewanimo ndewata ko Allah e nde hakkunde noon nuuruji dewe ɗe ina ballaɓe andude Allah koye ɗum wonano waliyaɓe fof koye ɗum jahata ɗum cembinorto ina barkinoromo ina juula e makko ina jimamo ha Allah walloya ɗumen gandoyamo e nder nden tinnare naftoroyomo e fodde gueɗal mumen ko haalnatami ko kaalanmi ko o wi ko haalnatamo ko haalata ɗo ko tindinde no mbaɗen enen tijjaniyankoɓe ko anditinde en neema mo Allah waɗi yo en keeroro to nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama ha ganden ko dañƴen ko nden wayini ha gasi ha jamanu o boni no boniri ni anda yoni no yimɓe ɓe jaranno ni e jamiroje Allah ha keɓoya Allah natti wawde ɗum loyi ɓooyi ɓe dappi sariya rappata kono kamɓe kam ɓe dappi nde wonno wayini noon kanko nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama
koto barzakh o woni o wondi e ɗin sembeji omo wondi e ɗin sembeji eɗen ɓuure ɗin nuruji eɗen ɓuure ɗin nuruji kono noon o ala lawol faade hissu o ala lawol faade e hissu ga gonɗen ga saka o faabo en Allah noon e jurum ndeeru mum e moƴƴere Allah e barke nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama Allah rokkimo kanko nelaaɗo Allah noon no o waɗa holɗum o heɓi Cheikhana Ahmada Tidiane taw ko ruuhu waliyu ko ɓiyiko on tawi kañum koga aduna ga woni taw o nehi ɗum ha ruuhu mum e ruuhu makko jillodiri o heɓi hissu mum o wawi gollude e hissu mum he ko woni e hissu makko he ko ganduɗa fatorinoma wonde to barzakh nuruji paatinoɗi e barkeji paatinoɗi fatoraki godal bawɗo faggade kono ene fatori ko wawata hebde o naani ɗum ɗon fof e hissu Cheikhana Ahmada Tidiane o rokkimo lawol ngol lawol ina wawi ƴettude ko waɗe Cheikh Tidiane ko mofta e mum kala nanguɗo ngol ɗum yetto ɗum ko ni noon ma'ana nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama so tawi neɗɗo andino ko wiyete ma'ana nelaɗo Allah hono giɗgol nelaɗo Allah e Allah giɗgol Allah e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama toftare nelaɗo Allah to Allah muñal nelaɗo Allah to Allah sembe nelaɗo Allah to Allah barkeji nelaɗo Allah to Allah ɗum ɗo tawi wiyete nuruji nelaɗo Allah to Allah gila e keeroriɗi muhammadiyatu o wi gila e keeroriɗi muhammadiyatu ha e keeroriɗi ahmadiyatu wonɗi ɗo jaati ina ngara ina garda e taɗawuraji nelaɗo Allah nokku fof nuruji mum ina ɗon ha jippiti ɗum fof waɗa e hissu waɗa e ruuhu Cheikhana Ahmada Tidiane on noon waɗa ceerno o rokka lawol ɗiɗo nuruji fof dañi naatirgal e ngol lawol e jaati Cheikh Tidiane woni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hankadi jotodiri e Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane jotodiri e lawol ngol Cheikh Tidiane jotodiri e lawol ngol wonti lawol ngol ko Cheikh Tidiane ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama wonti Cheikh Tidiane ko lawol ngol ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama wonti nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ko Cheikh Tidiane ko lawol ngol wiya noon jiɗɗo fof yo ar ƴetta alama bakkatuji mbawi hadde nde nelaɗo Allah memata ɗum kala memɗo ngol nelaɗo Allah memata ɗum kala memɗo ngol nelaɗo Allah memata ɗum wona kañum memata nelaɗo Allah ko nelaɗo Allah memata ɗum wona kañum memata nelaɗo Allah ko nelaɗo Allah memata ɗum kala nanguɗo ngol ko nelaɗo Allah nangata ɗum wona kanko nangata nelaɗo Allah ko nelaɗo Allah nangata mo wona kanko nangata nelaɗo Allah ko nelaɗo Allah nangata mo kala keɓɗo ngol ko barke nelaɗo Allah malnata ɗum ko barke nelaɗo Allah malnata ɗum wona barke makko malnata ɗum mo ala ko barke nelaɗo Allah ko dañata e ko rokkote fof o dañirta o rokkirte koye barke nelaɗo Allah ko waɗata fof wona e sembe makko koye sembe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko wonata e makko e ko wonantamo fof koye nelaɗo Allah wona e makko
ko wona e makko wona e makko kanko wonti han kadi nelaɗo Allah ko dewirgal makko nelaɗo Allah ko dewirgal makko wonti nelaɗo Allah ko dewirgal makko sallallahu alayhi wa sallama ɗum ne wona hunde e nelaɗo Allah ala ko nelaɗo Allah fof sabu salatul fatihi ko nelaɗo Allah fof jaati makko e haqiqa makko gila to Ahmad ha e Muhammad to ɗawruji makko fof inani hen fof nani hen e salatul fatihi salatul fatihi ala to ɗawru makko mo gonɗani e muɗum gila nde woni gandal Allah taw o yaltani salatul fatihi ina juula e makko toon ko arata ko fof salatul fatihi ina juula e makko ha woni ɗawruji jeetati nde puɗɗiɗen yaltude oɗo to ɗawru so en jangi ɗum so tawi eɗen gandi yahata e ɗiɗo to ɗawuraji fof ɗum ɗo fof nuruji mum nototo biddowo o so tawi komo anda jangar kam ko jotodire ɗum ɗo ko fof hay so wawani addude ɗum barke ɗum ma ƴettuma kam ittamo e bakkatuji nannamo e malal ittamo e dañce seeɗa nannamo e hebbinde ittamo e wonde waliyi to koso waɗamo e waliyaɓe mawɓe ittamo e ɓuure waliyaɓe ɓe gona tijjaniyankoɓe o ɓuura ɗumen o naaro e tijjaniyankoɓe hay sinno tawino ko lawol gotol o haali o maayi hatta mo wade noon so tawi noon yimɓe gurdam mon ala ko waɗi so wona jooɗi on jibinaka on garani ha ɗum yonti nde Allah tagi on nde ɗum ari ndene hay ɗum hiɓinade on garani jooɗi ɗon ha ɗum hiɓindi ɗum fotti aduna fof ɗum jaɓa nde puɗɗuɗon arde nde garɗon nde kawruɗon ina jogii sifa muɗum keso kaalanoɗo ina jogori arde kawruɗon hen onon ganduɗon on ganda so tawi onon on kocciri ɗum dani oɗon poti yettude Allah e weltade ko ɓuri ko wiyete ɗokko koccuɗo yitere ko ɓuri mana ɗokko koccuɗo gite malla gumɗo koccuɗo gite eɗen dañi ko ɓuri ɗum eɗen poti weltade ko ɓuri ɗum e barke Cheikhana Ahmada Tidiane o wi neɗɗo so rewiri Allah nelaɗo Allah o wi komo anda wiyata ko ni o foti komo anda wiyata ko ni o fonni o wi defte bindata on ko dañi ko malaikaji bindata ɗum ko wona Allah hay goto wonta andu ɗum o wi Tijjani yanke ko Allah rokki ɗum ko Allah tan e nelaɗo mum gandi ɗum hay goto howinta ko ɗum sabu ko hutori ko tawde Allah jaɓanimo ɗum o wi ɗum wiyetake ko ni foti huutoriɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam gila e fuɗɗode mum o wimo alfatihi uddiɗɗo lima ughliqa ko sokato Allah hoɗmo andi ɗum to haaɗi wal khatimi timminɗo lima sabaka ko ardi hol ganduɗo ɗum kuutoriɗo ɗum ɗo fof jaɓana ƴettede watte e ɗum neɗɗo haalata ko dañi ɓen mbiyata bindanama kaza o wi ɓen mbiyetake bindanama kaza mbiyetake dokkama kaza ko ƴettama mbattama e gombuɗi ina bindire ƴettama mbattama e dokke ina dokkire yo Allah waɗen almuɓe Cheikhana Ahmada Tidiane wonoɓe Tijjaniyankoɓe lafzan wa ma'nan اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين enen ko ɗum tan wodani en heen yettude Allah subhanahu wa ta'ala yettude Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴere nde o waɗani en e moƴƴere nde o waɗani en e ɓural makko e njurumndeeru makko e ɓural makko e njurumndeeru makko e kandingol makko e kandingol makko eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin ɓe Allah waɗi sababu ha mbawɗen dañirde noon ɓe Allah waɗi sababu ha mbawɗen dañirde noon ceerno men e seeremɓe muɗum ceerno men e seeremɓe muɗum eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yoɓɓe jobdi moƴƴiri yo Allah yoɓɓe jobdi moƴƴiri jobdi moƴƴiri ndi o handini ɓe to makko jobdi moƴƴiri ndi o handini ɓe to makko bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama e barke cheikhna ahmad tidiani radiallahu taala anhu e barke cheikhana ahmad tidiani radiallahu taala anhu oɗo batune kadi en nani ɗum oɗo batune kadi en nani ɗum batu beltingol batu beltingol wonande tijaniyanke wonande tijaniyanke ko Allah rokki ɗum ko Allah hokki ɗum ko eno Allah waɗani ɗum ni eno Allah waɗani ɗum ni ene laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ene laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama o rewni ɗum e cheikhna ahmad tidiani o rewni ɗum e cheikhana ahmad tidiani radiallahu taala anhu radiallahu taala anhu eɗen jetta hen Allah eɗen jetta hen Allah subhanahu wa taala subhanahu wa taala eɗen ñaagomo eɗen ñaagomo e moƴƴere makko e ɓural makko e moƴƴere makko e ɓural makko e jurumndeeru makko e njurumndeeru makko duwawu mo ceerno men sakkiti haalde o duwawu mo ceerno men sakkiti haalde o e batu he e batu he caggal nde o haali tijaniyanke caggal nde o haali tijaniyanke nde o haali gueɗal muɗum nde o haali gueɗal mum nde o haali teddungal mum nde o haali teddungal mum ha o gayni ha o gayni o wi eɗen ñaagui Allah o wi eɗen ñaagui Allah yo Allah waɗen tijaniyankoɓe yo Allah waɗen tijaniyankoɓe lafdan wa manan lafdan wa ma'nan yo Allah waɗen tijaniyankoɓe yo Allah waɗen tijaniyankoɓe lafdan wa manan lafdan wa ma'nan en mbi amin enenne en mbi amina yo Allah jabano en on yo Allah jabano en on du'amu sabu barke lewru moƴƴuru ndu sabu barke lewru moƴƴuru ndu sabu barke ñalawma cakkitiɗo e mayru e sabu barke ñalawma cakkitiɗo e mayru ina hawri kadi e ñalawma aljuma ina hawri kadi e ñalawma aljuma yo Allah jabano en du'a o yo Allah jabano en du'awu o dendagal ko kalante ɗen dendagal ko kalanta ɗen
yo Allah rokku en nande yo Allah rokku en nande yo Allah rokku en jabde yo Allah rokku en jabde yo Allah rokku en gollirde yo Allah rokku en gollirde yo Allah rokku en naftorade yo Allah rokku en naftorade bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ya ta'ala barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men e seeremɓe ya mum barke ceerno men e seeremɓe mum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ceerno yamirino hanki ceerno yamirino hanki kala emen garowo juma hannde kala emen garowo juma hande yo addor sadak yo addor sadak eɗen ciftine ɗum eɗen ciftine ɗum tinnoɗen hen no moƴƴi yo en tinno hen no moƴƴi mbaɗen ɗum badgol moƴƴol mbaɗen ɗum badgol moƴƴol yo Allah newnu yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah wallu alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim اللهم صل على سيدنا محمد وسلم